Kuuɗe Lilaaɓe Suura 9 aya 32 yaaki 43. Bitrus yamɗitini Iniyas ummini tabita daga mayde. To, nde Bitrus yili nder leydi ndin fuu, sey jippi to tokkuɓe Yeesu wonɓe gariiri Lidda. Ɗon o tawi goɗɗo nyawɗo bi'eteeɗo Iniyas, mo ɓandu muɗum fuu waati. O waɗi duuɓi 8 mo fukki. Bitrus wi'imo, Iniyas, Yeesu Almasiihu yamɗitiniima, umma taggu mbe'itaari maaɗa. Ɗon e ɗon o ummi. Nde wonɓe gariiri Lidda e wonɓe leydi Caaron fuu ngi'i ko waɗi, ɓe tuubi ɓe tokki Joomiraawo. Nder gariiri Joofa bo e woodi goɗɗo debbo tokkuɗo Yeesu bi'eteeɗo Tabita. Ma'ana Tabita nder Helenankoore woni Dookas, waato lelwa. E mo huwa kuuɗe boɗɗe, e mo walla ɓe ngalana. Nder balɗe ɗen o nyawi, o maayi. Ɓe lootimo, ɓe pukkinimo nder suudu dow. Gariiri Joofa bo woɗɗida e gariiri Lidda. Ngam maajum, nde tokkuɓe Yeesu nani Bitrus e ton, ɓe lili worɓe 2 njahi toriimo o wara to maɓɓe jawɗum. Bitrus ummi yaadi e maɓɓe. Nde o wari, ɓe ƴentinimo suudu dow. Rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi fuu ɓadiimo, ɓe ndari e ɓe mboya, e ɓe kollamo toggooje, e kolte ɗe Dookas nyotani ɓe ko o wonduno e maɓɓe. Sey Bitrus wurtini yimɓe fuu nder suudu ndun, o dicci, o waɗi do'aare. Gaɗa maajum, o wayliti o raari ɓandu ndun, o wi'i, Tabita, umma. Sey Tabita feeri gite muɗum, ummi. Nde o yi'i Bitrus bo, o ummi o jooɗi. Sey Bitrus nangi jungo maako, umminimo. Gaɗa maajum, o noddi rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi e kooliiɓe Yeesu ɓen, o holli ɓe Tabita e foofa. Habaru ɗum nanaama nder gariiri Joofa fuu, haa ɗuɗɓe koolii Joomiraawo. Bitrus bo waɗi balɗe ɗuɗɗe e jooɗii nder gariiri Joofa to wuro goɗɗo piyoolare bi'eteeɗo Siiman. Yaa Allah Joomiraawo, min gettiima ngam wolde maaɗa nde min jangi ɗo'o. E min torooma, hokkumin faamu e ma'ana aayaaje maaɗa ɗe min jangi ɗo'o. Amin. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani no Bitrus yamɗitini Iniyas gaɗɗo duuɓi 8 e nyawu, nden o ummini Tabita daga mayde. Aaya 32 wi'i, to, nde Bitrus yili nder leydi ndin fuu, sey o jippi to tokkuɓe Yeesu wonɓe gariiri Lidda. Ɗo e wanginana en, Bitrus waɗi ka yiilaaki gariije feere-feere e waajina habaru belɗum, haa o yotti gariiri Lidda, o jippi to tokkuɓe Yeesu wonɓe ɗon. Ɗum e holla en Bitrus jooɗaaki, o waɗi ka tokkitaaki gariije, e mo waajina habaru belɗum, bo non no Annabi Iisaa umri ɓe. Aaya 33 en nani, nde Bitrus wari Lidda, sey o tawi goɗɗo nyawɗo bi'eteeɗo Iniyas, gaɗɗo duuɓi 8 e nyawu. Ɓandu maako fuu waati, haa ma o waawaa dimbaaki. Aaya 34 nde Bitrus yi'imo, sey yurminanimo, wi'imo, Iniyas, Iisaa Almasiihu yamɗitiniima, umma taggu mbe'itaari maaɗa. En nani, ɗon e ɗon Iniyas yamɗiti, o ummi. Aaya 35 nde wonɓe gariiri Lidda e wonɓe leydi Caaron fuu ngi'i ko waɗi, ɓe tuubi, ɓe tokki Joomiraawo. En nani, nde yimɓe gariiri Lidda e yimɓe gariiri Caaron gondiɗɗaaɓe maɓɓe ngi'i no Bitrus yamɗitini Iniyas nder inde Iisaa Almasiihu, sey ɓe tuubi ɓe koolii Annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah gareeke nyalnde darngal. Ɗum e holla en ɓe paami bo non no Annabi Iisaa wondiri bawɗe yamɗitinki Iniyas gaɗɗo duuɓi 8 e nyawu, non ma o wondi bawɗe o hisna ɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah gareeke nyalnde darngal. Aaya 39 yaaki 39 en nani, nder gariiri Joofa e woodi goɗɗo debbo tokkuɗo Annabi Iisaa bi'eteeɗo Tabita,
ko Dokas. Tabita o debbo kuloo Allah, emo bo woodi hakkiilo naa seɗɗa. En nani emo huwa kuuɗe boɗɗe, emo walla ɓe ngalana, musamman maa rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi. Nder balɗe ɗen o nyawi, o maayi. Gaɗa o maayi, sey ɗum looti ɓandu maako, ɗum resi mo to suudu dow. Gariiri Lidda to Biiturus woni bo woɗɗidaa e gariiri Joopa. Ngam non sey tokkuɓe Yeesu lili worɓe ɗiɗo njaha toro Biiturus wara to maɓɓe jawɗum. Lallay se ko wala ɗum waɗoto ɓe nani habaru no Biiturus yamɗitini Iniyas. Ngam non nde Tabita maayi, sey tokkuɓe Yeesu lilani Biiturus wara to maɓɓe jawɗum. Nde Biiturus wari, sey ɓe ƴentinimo suudu dow to ɓe pukkini ɓandu Tabita. En nani rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi ɓadi Biiturus e mboya, e ɓe kollamo kolte ɗe Tabita nyo'aniɓe ko o wonduno e yonki. Aya 4:4 wi'i, sey Biiturus wurtini yimɓe wonɓe nder suudu ndun fuu, nden o dicci o waɗi do'aare. Gaɗa Biiturus waɗi do'aare, sey o wayliti o raari ɓandu ndun, o wi'i, Tabita, umma. Sey Tabita feeri gite muɗum. Nde o yi'i Biiturus, sey o ummi o jooɗi. Biiturus bo jogi jungo maako, umminimo. Allah mawɗo mo bawɗe. Daga ɗon Biiturus noddi rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi e tokkuɓe Yeesu ɓen, o holliɓe Tabita e foofa. En nani ɗo'o, Tabita o debbo kuloo Allah, emo woodi ngikku boɗɗum, emo huwa kuuɗe boɗɗe, emo walla ɓe ngalana. En nani no o sanyirta kolte e juuɗe maako, emo hokka rewɓe ɓe worɓe mu'en maayi, waato emo walla gowro'en e maraya'en. Ngam non nde Tabita maayi, ɓe ngaɗi ka bojji, e ɓe ngi'a ballayɗo ɓe walaa ɗon kadin. Amma en gi'i ɗo'o, nder bawɗe Allah, Biiturus ummini Tabita diga mayde, emo wi'aɓe, to on ngannu, raa Tabita e foofa, o nyamra yeeso e walluki on. Lallay se ko wala rewɓe ɓen nanay belɗum naa seɗɗa. Bandiraaɓe am, ko haani ekkitoɗen diga ngikku Tabita ko Dokas? Hande to mi maayi, yimɓe mboyay ngam mayde am. Amma hande to a maayi, yimɓe mboyay ngam mayde maɗa, ko bo ɓe mbiyay kallunga nga maayi en cuutake. Ngam non sey nyumen, enen en iri ɓe yimɓe, en yimɓe kalluɓe, ko en yimɓe ɓe kirki bo Tabita? Sey nyumen dow ɗum, bandiraaɓe am. Aya 42 wi'i, habaru ɗum nanaama nder gariiri Joofa fuu, haa ɗuɗɓe kooli Joomiraawo. Nde Biiturus ummini Tabita diga mayde, sey habaru ɗum sankiti nder gariiri Joofa fuu, e non bo yimɓe ɗuɗɓe kooli Annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde darngal. Bandiraawo am, an nano ɗum habaru hande, naa habaru fii kayɗini ɗum tan ko wanno ndenno. Amma Allah Joomiraawo e yiɗi paama ɗo'o, bo non no o hokki Annabi Iisaa bawɗe umminki mayɓe daga mayde, non ma o hokki mo bawɗe hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam non sey kooloɗaa Annabi Iisaa bo non no yimɓe ɓe ngaɗi, ngam keɓa kisndam diga hakke maaɗa e kiita Allah garayka nyalde darngal. Ngam non taa hoccu ɗum habaru tan. Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum. Amin. Aya 43. Biiturus bo waɗi balɗe ɗuɗɗe e jooɗi nder gariiri Joofa to wuro piyoolare bi'eteeɗo Siiman.